السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مسك بزول بكم محمد عرفا هوتي دو كانو كورا من دو في انواع وسان دو دادي دي وقتو جتك دو دي دو كواتي كون حرمي هوري كون مساني ومي لاندي كون سيتري وني روي جامعنا بن غوري جمو إذن توري الله سبحانه وتعالى كان كواي جوكي يوانا فما تعالى جابان يكون ني هور دي كون وكورا نفا ون كا هندر كور كا كان إذن توري الله سبحانه وتعالى يالله وكورا هندر دي هبين يرغول دي وقتو جي دو كل دي جمو اي وارشي كاين الجنة مكوم hare musibe jubbe ko batte andon may alwal men sumay gal woni ko hewtini men den ko refi en waw sendo dade di waqtuji tebbudi do e suratul maida hede ngande e 15:30 da mari darso mo wonde nge wadude ko wiyete kon tafsir alquran en janguno ha aya fitnuno do jangudan fi ayatu alwudu aya sifan do en fi salliga gongol en ni hare non en mi woni e firtirde alquran non hare ina page bimana na derol moni e firirde harano mi firir tan ko yewtere wotere be wona on dum video jonno haray simi hewti e yewtere ji gonno ton tawata harano hatto jini yanyugol haysi ko aya goto e yanya fi yonti gi famu haray musibe julbe hande konto fu ditoto de ka Allah kadi dal do ya ayyuhal ladina amanu kunu qawamin lillahi shuhadaa bil qist haray ni wonde ma suratul maida jangu ben inni wondema suratul maida baygol jippike nulado wuri tanu don buri balde chapande jetati ego bimana himbol jeya e suratu jisakiti di jippade ni suratul maida ko du wadi ko ayatul muhkamat buri budude der to bimana ko ay je tawayde den gonno wona de hutorede den tawata hala hondu de firtaka ko den don buri wono e suratul maida e ni suratul maida kadi cerno be gondo innangol suratul uqud simorende fiyon kontraji bimana hono pibe kon woni hundo simore yawtani fi kontraji sabu innen suratu ngol ingol heewi joge gol nyaawoje ingol heewi kadi yetaade fi nyaawoje e jogitibe nyaawoje den ben ingol heewi kadi yeta gol en fi nyaawoje e be jabaale hunnude aadi ben ko honno kadi himbe defte ben firtiri aadi ko dum ingol inne kadi suratul halal wal haram ingol inne kadi suratu al-uqud haray musibe julbe en inni wadda ma ya ayyuhal ladina amanu jidin ko e gol do buri gudude sabu di sappo e jeego hino derga hande kadi en janga ya ayyuhal ladina amanu kunu qawamina bil qis tan hejju tuno sayidina ubay ibn ka'b be maki wonde ma kala kanan da ya ayyuhal ladina amanu an jul do ngare be du janda gol haray hon fewti noppi ma din jantura sabu ko yaltata e der piji didi ko imma ko Allah fala ma yetaade wonde ma ya wadu ko doganni ma nafa aduna e lahara ma ko Allah innu ma ya terto tawata no wonde ma lorra e aduna e lahara haray musibe jurbe en jangino e noni jibu ya ayyuhal ladina amanu en jangino ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqudi wonigo jangude ya ayyuhal ladina amanu la tuhillu sha'air Allah wonidini jangu den kanyun kadi ya ayyuhal ladina amanu idha kuntum ila salati faghsilu hande kadi en janga ya ayyuhal ladina amanu hundum kunu qawamina lillahi shuhadaa bil qist hande woni nayabon noddadu nayabun alla dali ya ayyuhal ladina kono yo ben harami ala e hiltita gol e yanyugol ya ayyuhal ladina on sabu hiden andi wondema datu dum en fettudi din yete kon ko mumu gol anda sa fensita ndominata al ibham summa tafsil ya ayyuhal ladina kono yo ben amanu gomdin be kunu late nyibon fi'lu kana ko hasi kon sisi sariya on gollitiri kana ko hasi kon konde gollitirta ko hunde duminde imana kunu late dumo don en den don hunde honde non qawamina ko nyibube e kaduma gol wonande honno lillahi fi dina Allah kam Allah nuddi gomdi be men inni ko onu yo sifor be iman fi be gomdi na be yo yaldu ka yawtere undo be na tawnu wonde ma kayno den do ya ayyuhal ladina amanu undo konu ko khas onida un khas ko noddandu ndu tawata rawnu ko gomdi be be tun honu heeruri hay stay woni sendari sengugo en tawai mon konu ko am sengugo ko khas sengugo o do aya ko am e telemma
julɓe ɓen fof no nodda hina julɗo toɗɗaɗo fanda e ngon sengo ɗon kon nun aya on haray ko aya ko moftuɗo kono e telenma hakkunde julɓe men eɓe wona julɓe men gonɗon sengo aya on kon nun ko haus ko ñawoje wode ɗe wolte nden ɗo ko julɓe ɓen heeruri ɗe allah daali kon non yo gomɗinɓe kunu laate kono ɗo laatagol faamingol ngol wona laatagol hande jango firta ko kunu laate hara ko on duumiɓe hara ko on non ko on duumiɓe ñiiɓuɓe qawwamina ko on ñiiɓuɓe lillahi fi kadine allah fi allah laamu on ɗo enni on non ko laamu innen al ikhtisas kunu qawwamina laate hara ko on ñiiɓuɓe lillahi fi allah suhada'a ko on seeditiɓe kadi ma ko on seeditoroɓe bilqisti e hoore mumɗam musidɓe julɓe adoyomi fuɗɗade aya on hiɗen woowi ɗaɓɓitugol ko hunɗum jogidiri ayeje wonɗe ɓaawo ɗen e ayeje wonɗe yeeso ɗen allah ko fi salligi wonno en e yeetade fi mum o yeeti en ko ni salligorte o gayni ɗon tum honnum o noddi e mayni ñiiɓe e nunɗal ko hunɗum jogidiri ayeje ɗen ɗiɗi hiɗen andi musidɓe julɓe salligagol ngol ko ɗum addata julde nden saba wata juulude ala hanga salligaki jonnon allah ko nun inni inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar julde nden nde haɗay goɗɗo julde ɗaɓɓande nden nde haɗay goɗɗo waɗugol ko boni joni non allah ɓay o yeeti ken fi salligi on ko salligi on a wawata juulude san salligagol hara anga salligaki allah yeeti en salligi on wondema si en faalama daranade julde nden si tawi woni hiɗen tayra saabu ɗo ya ayyuha alladina amanu ida qumtum yani ida aradtumu alqiyama wa antum inna wondema onu muhdithin hara ko on tayraɓe fahsilu wujuhakum loote gueece mon nden allah sifani en fi salligi on fof saabu ko ɗum ɗon annaɓete ka julde jonnon nden julde ɗon nde mari nafa saabu nde haɗa e goɗɗo ko boni jonnon so sifani ke en salligi on o hikkintini ɗon ɗuma julde nden o inni wondema haray mi jonni on ko wonata saabu kon fi yo ñiiɓuka nunɗal hande kadi on salligike on juuli julde ɗaɓɓande nden nden ɗon sakkoto on waɗugol ko boni kon hande kadi ñiiɓe e kon ko moƴƴi ɗon ko tawata julde nden woni saabu on ñiiɓi e piiji moƴƴi ɗin allah daali kunu laate qawwamina ko on ñiiɓuɓe lillahi fi diine allah kam suhada'a ko on seeditortoɓe ko on seeditotoɓe bilqisti a nunɗal ma kon seedeɓe tawata ɗum bilqiste koore mumɗal mimana sariya on ɗo inni julɗo on ko yo ñiiɓu e nunɗal nunɗa hakkunde ma e wonki ma kin nunɗa hakkunde ma e ɓeygure ma nden nunɗa hakkunde ma e ko wiyete julɓe ɓen nunɗa hakkunde ma e neɗɗanke fof julɗo o keferoo nunɗa hakkunde ma e hakkunde environnement on nunɗa hakkunde ma julɗo ka o yamirawo ko nun ko yo nunɗu nunɗugol makko ngol kadi ko yo ñiiɓu e muɗum tawata hara kala ka o yaari ko nunɗal si woni kadi mo seeditoto hunde ko yo seeditor kadi on non e hoore nunɗal jakami andi ɗon non koye ñiiɓu e nunɗal seeditoro ɗen kadi sa seeditoto hunde seeditoroɗa kadi nunɗal wota seeditoro correction fi min e kaari meɗen jeydi ma min e kaari ɗum ɗo ma min e kaari ɗum ɗo ma kaari jonnilanno koya seeditoro kadi on e hoore nunɗal allah inni wala yajrimannakum wata faw on dey wala yajrimannakum shana'anu qawmin gufugol yimɓe ɓen ɓe tawata on weldaɓen ma na e diina wota wonɗon wata ɗum faw on dey onon julɓe ɓen ala alla ta'dilu nde on numɗata ko ɗum ngol bindol ɗongol fandi julɗo on no yamira numɗugol e cende ɗen fuu wota fi gufugol ayɓe makko ɓe wunu saabu dey ha o ronka numɗude e hoore ayɓe makko ɓen haygo gañoma hara ko gañoma ɓaleejo kiro allah noyni on no si woni ha on ukkodiri wata tonumo allah ko ɗum inni ɗo julɓe ɓen ko gonga e innen heeferɓe makka ɓen ɓe sakkino nulaaɗo hon non e yawgol hajjugol ka suudu allah kaɓe wanno ɗon sulhu hudaybiya jonnon fedde go e nder heeferɓe ɓen faala yawde hon non hajjoygol ka suudu kaaba heeferɓe makka ɓen ɓen ɗon sakkaki ɓe ɓen ɗon non rewi e takko julɓe ɓen woɓɓe e julɓe ɓen faala sakkade ɓen heeferɓe ɗo ɓay woni heeferɓe makka ɓen sakkike ɓe allah jippini oɗo aya wota gufugol
wota gufugol aybe mon be wona jurbe ben wonu dey ta dum sakko on dey ha ronkon nundude hakkude bibbe adama be ya kamandi juddo kan non ko nundudo kalasili juldo ko nundudo wala yajri mannakum watafaw on dey ma wala yajri mannakum shana'an qaumin gufugol yimbe ben gufugol aybe mon ben gufugol be wona be on wonda ben e dina wota gufugol be tawata ben hedo jogodi probleme munu wota dum sakko on dey ha tawata honno ala alla ta'dilu hara on nundata e edelu nunde huwa nundu gongol aqrabu urata battinde li taqwa kullu lallangol goddo ko so nundi so batto kullu lalla ina so toni neddo si toni o batto ta kala smantala no wodi non famay be honnum wonde man nundu gongol ko hakkunde jurbe ben tum o nundu gongol ko hakkunde bibbe adama be fu ko nundu ay hakkunde mumunteji ni sa ni do mumunte on ko ya nundu e makko environnement on ko ya nundu e makko hara abugota ko salte ko nande mudu dibbeji dum fow jullo on non labba alla inni ko so nundi ko dum burata on battinde ka kulol lalla kulol alla gol non ko gol honnum alla inni on bi battorto ka Allah subhanahu wa ta'ala alla dali wattaqullahu le alla alla ko inni rani do wattaqullahu le alla ko yeta gol honnum fi an e goddo hida fi da ani goddo maada gufi goddo maada jogodi problem e goddo ta dum wadu dey haron ka nundude e makko musibe julbe dum do non wala mo yana wobbe ron ka nundude few ko dum woni dum mi piana on misal ay ay goddo hala min e makko mere jogodi problem hala mere jogodi on problem men fottata ma goddo na ko lamen hala berda min no huccodiri simi yehi dami nani goddo no wawlama ko boni simi yehi dami nani goddo no wawlama ko boni hale mimmi do andi on wona do wolede ko boni non ko gonga men fotta kono na kanko wadi den don hunde ma on o wada tande hunde don oya tonya be woni mi ara mi ndara baytu woni min e makko men nabida min nanu on ko bondo non min kadi tigri hilandi ko bondo non kara non ka ber dani hilangando non bi tonya be woni ko dum alla inni wonde ma an e goddo hayso nadida hayste woni ko ganyoma haysina dina wota wondon ta dum sakko ma dey gufugol mo gol jogodagol e problem yonti gol ta dum sakko ma dey ha ronka nyibinde nun dangal ha ronka sedita gol ko woni gonga kon hara an to nyali ganyoma alla inni sabu ko nun du gongol ko dum burata on battinde kala hule non dey alla fihi don jogodi e himbe ben inne wonde ma problem mana e dina wota wonu don tonombe dum don non wodi mo tan wobbe wujjay bis ma dum trek nana hebe nanu a yandi dum ko hefra be ben jey ngoy ka no harmi cende dem fop sa wujji hay si woni ko juldo wujuda woni ko kefera wujuda woni ko hondun de haray bakatuji din ko goto Allah dali wattaqullahu la illa inna Allah tabitinu Allah khabirun ko humpitido bima ta'maluna kon ko wondon e gollude e ni do ma on him way wonde masdariya him way wono mawsuliya imma inna Allah Allah khabirun ko humpitido bima ta'maluna e golle mon den yani bi amalikum ma on wona masdariya hande kadi ne mon wa ma dakhala alayha fi ta'wil al masdar inna bi amalikum ma inna o إن الله خبير بالذي تعملونه هري الله سبحانه وتعالى هم بيتي كون دونغي غول دكم هري تعملون وانا جمله ان وندما الموصولين ان وندما سلا هري دو هولي كوادي ميناتا اي صفا غول دو سابو انين جانغينو صفا او دو ايا باو لا يجري مال لكم شنان قوم اني كونيت شنان كو غوفو غول بغدو الله نون انو وعد الله الذين امنوا الف دي بين غمدين به وعملوا الصالحات او ود به غلج مؤي لهم مغفره بهوتون ودني يا انهم وندم يافيه واجر ان جدي عظيم ممنون مصيبه جل به الله دو هندوم ييتي ان كايا دو وييتي ان هونو سالي غورته وييتي ان كو هونو تامورته واندينتني هيد ديتي دي ماكو عادي nemaaji aadiji di o dettidi e mendi o inni non hande kadi no jeya e aadiji di o dettidi e mendi ko wonde ma hono ko wona fi wona yen
toñu himbe ben fi enen en nabida e himbe ben no jeya e adi ko juldo dettidi Allah no o toñata Allah bay gayni non dum non fu inni wata en toñu Allah hikkintini don gon non si en doftike on sariya don ko hondu woni joddi modum ko du wadi Allah subhanahu wa ta'ala bay inni wande ma wata on toñu fi yon hebu kulol Allah gol kulol non Allah konto gol nabata on Allah sifi wa adallahu alladhina amanu Allah Allah fudi ben gomdim be nibu be o do sariya jantado wa amilus salihati be wadi golleji moddi lahum no wodani ben maghfiratun yafuye wa ajrun en jotti azimun maunudi jonnon ko woni wa'da Allahu alladhina badi o do aya ma innen ko jogendiri o do aya e wondo bawon sabu Allah do hunu hadi en toje bayno mo hadi en toje no gasa dun no mettani wobbe go Allah addi onnu njoddi be toñata ben fi toñat be yaccu toñu wal yo be hi un joddi ndin si be hi njoddi ndin si tay tum ben nen wuri be akitay honno be akitay toñu gol kambe kadi fi yo be hebu di njoddiji di Allah enni do wonde ma hibe ma hi afuye hibe mari njoddi kadi mawnude o yi njaddi ndin kadi ali do ko mo nakira hal fi yon li taksiri fi du dingol awil tanwi ma fi no ningol Allah kadi ni on njoddi ndin haray ko mawnude wa ino wasugo goddo Allah niti ene be toñata ben so tigi nyibi e ko feewi kon woni ha on tigi andi joddi mudum don non toñay be ben kanyum gadi si maidi e mudum Allah ya faaki ben non kadi kon to fokkitiri Allah inne abbe mi yeto wal ladina kafaru ben kadi yeddube wa kazzabu bi yeddi bi ayatina ayati amen den be runki do ki e toñugol Allah do ki e toñugol himbe be maibe tubali be nati e kefrankaku Allah dali ben non kadi on ulaika ben non kadi ashabul jahim ko be himbe on ko be yoki ko be himbe yite ja kamen li musibe jubbe Allah subhanahu wa ta'ala jantani en do aya fi wata en tonu ye en nundu o addani en kadi aya je bibi hekkude don hollude nundu do ko on to fokkitiri e tonu do kanyum kadi ko on to fokkitiri Allah kadi fay on nodditi en nane ngoy nonu ye nyibu e hore nundal joni kadi mo noddude Allah non si noddi on tigi haray honno andu gonnu himo weltani on tigi tentini non siko julbe ben nodda Allah dal ya ayu alladhina amanu kono yo gomdin be harami Allah e hilti tagol e sifagol balaga ko woni kon kay ya ayu alladhina amanu sabu mi holino uzkuru andite Allah noddi julbe ben ni uzkuru andite ni'matallahi alaykum ni'maji Allah din hore modon eni do ni'mata ko mufrad kono do ko jam'u mi firimo fi honnu sabu jangube usul benno inni wondema mufradu idha udhifa honnum ta inna wondema ya'um haray do ko min jihati al-umum ni'matallahi ni'maji Allah din alaykum e modo musibe julbe mo kala meden si jodi ke min jiti ke ni'maji Allah din e mudu o tawai idi hewi wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha Allah inni andite ni'maji andin e hore modo no jeya e majji Allah subhanahu wa ta'ala sifani julbe ben goddi e majji do Allah dali uzkuru ni'matallahi alaykum andite ni'maji andin ni'maji Allah din e hore modon no jeya non e din ni'maji id hamma qaumun jaka men id hamma qaumun firtan en ni'matallahi on yoga e ni'maji Allah din id hamma tumande himmirno ma id hamma qaumun tumande himbe himmirno an yabsutu ilaykum de fontata juude mabbe an yabsutu ilaykum aydiyahum de be fontata juude mabbe den e modon fi jaggugol on fi hasimbingol on fi lorrugol on fakaffa aydiyahum alla jogiti on alla jogiti juude mabbe den fakaffa aydiyahum ankum alla itti juude mabbe den e hore modon jonno oro aya hino wodi ko fi hon dum mo jippani ulama i tafsir no mari honno no mari asbabu nuzul gi boy wobbe ni ko e himbe defte ben jippi sabu himbe defte ben faalan wargol no ladda sallallahu alaihi wasallama alla sovi be alla dandi be odo aya jippi wobbe go inni wonde manuna do sallallahu alaihi wasallama nyande go kambe e sahaba ben hari be julde fana hari be julde fana hefer be makka ben be dari be yonu nuna do no jula julde jama beni onno habbo den hanka wobbe mabbe bay joni salminama bay be salmini fanaon wobbe mabbe yeti hefer be hedditi be hefer be makka ben duma quraish
be yindi be alansara hebilo den alansara de be juulirani yahin onu tamen ka be juulata be don warambe be fuu pasi arayo dum kambe be jogaake alaaji be wata en adartaade do hefer be ben haldi dum haldi ko be attu ha ka alansara bay be occasion on ka fana be yewtidi bini yo mahaban kala sara do ya lan sara tawi allah subhanahu wa ta'ala jippini aya onno aya ko wiete kon salatul khawf julde kulol allah o jippini aya on ka suratul nisa inni wondema harasi don julude yo wobbe julu wobbe daro sabu hefal be ben ebbi hasibin wallo ko on tuma o do aya jippi allah inni ya ayyul ladina amanu kunu yugumdimbe uzkuru andite ni'matallahi alaykum ni'maji andin e modon idhamma tuma idhamma qawmun tuma de himbe himbirno hefer be makka be himbirno hasin bingol on ka alansara an yabsutu ilaykum aydiyahum yobe fontu duude mabbe den e modon be hasin binam wa kaffa aydiyahum ankum allahun alla jogiti duude mabbe den e mon sabu jeppingol aya on andina on wonde mabbe ebbi hasin bingol on Allah inon wattaqulla hule o hule Allah o jippindo di nemaaji do andini on wonde mabbe e bi bonke hore modon dum do holli musibbe julbe fi yo Allah subhanahu wa ta'ala dande bone aybe mabbe anyiba e hore ko Allah hidi ko moydo Allah subhanahu wa ta'ala yobindiri do no hulugol mo Allah linti nemaaji ni hangas inni hulela sikke sa hulimo Allah subhanahu wa ta'ala jonnete ko yete protection dande dandeta ile ngande alamu ala aybe wala dandu en boni aybe men Allah subhanahu wa ta'ala yeten do himbe ben fahlano hasin bingol jube ben Allah sakki itti duude mabbe den e hore mabbe wattaqullahu li Allah wa 'ala Allahi ka allatun falyatawakkalul mu'minuna gumdin be ben woni ko holorto seke onon jube ben holore Allah tun Allah subhanahu wa ta'ala andintini do on noddi do kadi julbe ben o andintini be neemaaji on tuma Allah subhanahu wa ta'ala no yata den kadi on fi himbe defte ben Allah dali wa qala wa laqad akhadha Allah wallahi gumdi Allah dettidi mi detti mi saqa bani Israila adiji e bibbe bani Israila yanko ben wa ba'athna alla immini minhum emabbe 12 naqiban horebe horebe sappoi e dido horebe gori sappoi e dido musibe jurbe do kanyum kadi fi en famu tafsirum hari ko hombo wonde nge yewtude fi mu dum ko nulado e sahabaabe mum be aya mo honno fermi ngal damallo udditane e himbe defte be ko hon dum jogindiri de ayje do ko jogindiri de ayje do hiden andi Allah ko dum fuddodi suratu wongol يا ايها الذين امنوا اوفوا بالعقود انه يغوم بهم نياد الله نو ياتا دي اجول ببن انديت نيماجي اندين هنن ديو ساريا من ون سبو اني سوره المائده غول ولنا ان في جود غول ولنا ان في سلغ غول ولنا ان في غي غول سكيون كو حلال احرام تون وانتو حلال احرام حلال احرام جونو كي اندي حلال كو بيجي دغي بي Allah den detti di e makko adi en wadaydi piji di o yamiri di piji di o hadidi hiden detti di Allah adi wondema en wadata piji di o hadidi jaka mi andi onu hila detti di Allah kontra mi waday ko Allah yamiri ko mi tetto ko Allah agi ko dun non ko gila wonde ga keji annabi adam bani adam ko non detti di non hande kadi non wobbe ari hunni adi di wobbe ari firti adi di jonnon Allah subhanahu wa ta'ala sodo kala onudde julbe be moy nawnu andite o neema do ko ni hunne adi andi andite o neema do ko ni hunne adi andi jonnon Allah subhanahu wa ta'ala no yeta den no misal e hibbe defte be bedo mi jonnuno be neemaaji sifa di mi jonni on din min yo be hunnu adi ji din be firti are mi yeto on onon julbe ben ko honno be battoniri fi wata onon kadi ta on joggu lawi din e firtugol aadiji haldude din ha onon kadi fi mon battinira wonono battiniri himbe defte benno jaka nandi hala janta goldo fi himbe defte ben alquran on do o piye woni mise e julbe woni woni onon julbe jange tarika onon julbe hala himbe defte ben kadi mi jonnuno be neemaaji wonono mi jonniro di neemaaji ni mi dettidi aadi e mabbe wonono mi dettiri aadi e mon don ni kono kambe be firti adiji din
Allah letti ɓe onon kadi nyiɓe e aadiji ɗin wata on lette wonono ɓe lettirano Allah non so ono kala sifanike julɓe ɓen hunde o piya misal e yimɓe defte ɓen fiyo julɓe ɓen yo wajotor e ɓen ɗon fi wata heɓu ko ɓen ɗon heɓuno ko ko ɗum woni joguidirde ayde nen ko ɗum woni e naadude ka aalul kitabu Allah daali wa kad ahaza llahu allahum inna wannama ɗe ɗettiɗi misaka aadi bani israila bani israilankoɓɓen wa baasna minhum min immini e maɓɓe o yiɗo ahaza llahu allahu ɗettiɗi hari ko gha'ib Allah ɗo hari hiɗen yewtude wasa tawi woni ko gha'ib hande kadi non o wonnin wa baasna arti hande kadi e iwɗe minal inna wannama minal gha'ib ila alhadir ɗum ɗo innete ka ilmul balaga al iltifat الالتفات وقد اخذ الله الله ان اتي ميثاق ادي بني اسرائيل بني اسرائيل وبعثنا منهم وام من امبه اثني عشر نقيبا هوري بسبوي اي ديدو بني اسرائيل هاريكو بغوريون سبوي اي ديدي غورور بي غورول نوماري هوريجو كوينتي كون هاندي ماودو ماودو موسيدال غورتو بي غورتو نوماري ماودو موسيدال مونغا غوري سبوي اي didi iden andi Allah bi Musa bay tappi kadi tuggordu mundu ko laawi jelu isnay ashab ko laawi sappo e didi seeki kamaayo gorol be andi konto rewata bulli din kanyum kadi bay annabi Musa tappi tuggordu mundu ko bulli jelu kanyum kadi bulli tino ko bulli sappo e didi sabu hari ko be goni sappo e didi jaren do Allah subhanahu wa ta'ala dettide mabbe aadi bay woni fir'auna faalama ɓe munude e leydi égypte nden allahu subhanahu wa ta'ala dandi ɓe bone fir'auna yahudiyankeɓe ɓen allah dandi ɓe bone fir'auna fir'auna yooli kamɓe ɓe lumboyi ɓay noon ɓe lumbi allahu subhanahu wa ta'ala ɗettide maɓɓe aadi inni koɓe yahu hon non koyoɓe yahu ardul muqaddasa yoɓe yahu non jérusalem yoɓe yahu jérusalem ɓen ton yeddi Allah ɓene ɓe waajoɓe fiyo ɓen fewu fiyo ɓen fewu kono ɓe honnun ɓe jaɓaali e hoorele Allahu subhanahu wa ta'ala non so fiɓe on non e bone firawna ko ɗum Allahu subhanahu wa ta'ala inni ɗo wondema haray ko ono yo bani israila haray Allah dandi on bone firawna firawna yoolike onon on daɗi onon daɗuɓe ɓen ɗo gori sappo e ɗiɗi daɗuɓe firawna ɓen mo kala e moɗon yo ittu hoorejo goto ka gorol wonon on sappo e ɗiɗo ɓen sappo e ɗiɗoɓe ɗon ɓe yahonto ɓe yaha innen baytal maqdis ɓe waajo ɓen ɗon yo ɓe accu bonkiki ɓe jokkikin ton jon non ɓen sappo e ɗiɗo ɗon gorol ɓe itti hoorejo ko fi ɓen ɗon wonɗen e jangude ɗo jon non ɓen sappo e ɗiɗoɓe ɗon ɓe yahoyay ha ton ɓe hiltito ɓe humpitoyo honno ɓe humpitoyo a ɓe ɓe woni e yawde ɓe waajo ɓen haray ɓen dey ko himɓe yeɗɗuɓe jogiɓe ɗuma jogiɓe e pinkaje ko nande mum ɓe nawnum a yande firten aadi ndi firten aadi ko ɗettude ɗen kon ko gonga Allah Allahu subhanahu wa ta'ala dandi en bone firawna haray enen en firawna yolama enen en hettike kono a yande no firten aadi ndin on tuma ɓe yeyi ha ka lawol ɓe hilti ɓe jaɓaali honno ɓe jaɓaali ɗoftade saria mo ɓe ɗettide on e Allah Allah ko ɗum woni e yeetade julɓe ɓen inna are ɗo min yeeto on misal ɓe min ɗettuduno aadi tawi meɗen nemini ɓe min dandi ɓe min yooɗi bonɓe ɓe min dandi ɓe min ɗettide maɓɓe aadi yoɓe yaw ɓe yottino e konko moƴƴi ɗon e nden ɗon saare ɓe yeyi ɓe sali waɗude ɓe hiltiti ɓe sali ɗoftade saria Allah on aron hi on battane no ɓen sakkitori non fi onon julɓe ɓen kañum kadi wata on jokkuɗin ɗo laawi Allah daali wala kad ahaza llahu mithaqa bani israila Allah ɗettidi e bani israila koɓɓen aadi wa baasna minhum o immini e maɓɓe isnay ashara naqiban hooreɓe sappoy e ɗiɗo wa qala llahu allahu on daali inni maakum haray miɗo wondi e moɗon seke miɗo wondi e momon ka yurmede la in aqamtum as-salata si tawi woni wallahi on ñiiɓi e julde nden wa ataytumu zakata on itti jakka on wa amantum bi rusuli on gomɗini annabaɓe amɓen wa azzartumuhum on wallitike ɓe
وأقرضتم الله قرضا حسنا أنيولي ألا ما أنلبي ألا نما دموكيري لا أكفرن عنكم مئتنايون سيئاتكم بني ريجمون والله مئتنايون بني ريجمون ولا أدخلنكم والله من أدعي أنكدي جنات الجنة تجري دينو إلى من تحتها الأنهار تجري الأنهار من تحتها لتشلو دي إلى تأليمون فمن كفر كلا أن يدلون بعد ذلك باولون دو منكم إمودون فقد ضل هري أودو ومجي سواء السبيل بلت هري أودو مجي كتنبر الأول أودو مجيون إقوانغا كان musibe julbe woni do Allah subhanahu wa ta'ala ko ditti de eme mabbe aadi Allah inni yahe baytal maqdis midandi on ko wiyete fir'auna e boneji mun di joni hare yahe nokkel kari kono non hore ko yawto kon ditti den aadi e bibiji do aranun dum Allah inni wondema ko be nyibu e julde ben lawi be fir'auna ali yawdi anke nyibe e julde itton jakka gomdi non annabaabe am ben wallito don be itton sadakaaji Allah inni onno mitay bakkatuuji di faggiti don dum fu minadaun aljanna tawata hara chandino ila der ton kono non so yetti dum do haray honno si on yetti ndi aadi do on bonindi aadi di lettudum de do haray onno mo woopi gonga kande be yeyi honno be sali gomdi be yeyi tum be humpiti baya kanyum kadino mari dole ka Allah inni yo be yawtum be firti aadi bi kono musibe julbe ko en famu wonde makko fi honnu Allah jantani en odo kissa ko yeta gol julbe ben onon kadi mi do neebinde on wota on firtu aadi ko dettudu den ko dey o yibe do mi dandi be fir'auna e boneji mudum mi inni yo be yawbe wadoya dum do be dettidi aadi be inni be yahay be hanga lawol be yilti jonnon haray musibe julbe o yido ko honnun atti aqamtum as-salata ko julde den e ittugol jakkam atti gomdingol nulabe ben e horele ko gomdingol nulabe ben atti onno julde den kanyum e jakkam sabu ko tuma goddo gomdini nulabe ben wo so wona mum juldo apre no si on di jula etta jakka jangu ben inni mufassiruna e maki wonde mako julde den adintina do kanyum e jakkam e hore gomdingol annaba ben ko sabu hari bani israila no mari ko wiyete khalal hebe mari hari be nyiba e julde den be nyiba e jakka on Allah attori dum don Allah non dali wondema be firti aadi din fiw Allah non no yeta de en bay be firti aadi din ko hondo be sakkituri fa bima naqdihim bellet ko sabu firtugol mabbe sabu ma on do ko tawkid ko do en tasila fa bima naqdihim ko sabu ba on ko sababiya فبما نقضهم كسبوا فرتو قول ما بميثاقهم آدي ما بني سبوا بجبالي دفتا قول سريعا كم بفرعون بنانغونيرا يعني نبي موسى بياهان كمايو أن نبي موسى تبا تقر مندو لابي يلتا كم بيا بدأ فرعون يولو مين بيو يو نوك الكاري بيوتنو يدينكم بإن أوا من بيتدا آدي بفرتا ننفو Allah inni ko sabu firtugol aadiji mabbe din la'annahum min ghudiribe min wo'intini be yurumende amende waja'alna qulubahum min wadi berde mabbe den qasiyatan yurude sede hide yuri Allah firtani en kadi mande yurugol majje on ko honno yuharrifuna al-kalima hibe waila kunguli din an mawadi'ihi ga enukuji majji waylu gonnon ko nete tahrif hino mari no nejidi hino mari tahrif hara ko ittugol halfere den fiw waylande wanono be gerduno enna wonde mamu suudugol finulado ka der defte mabbe dum non be waylu fiw no wodi non tahrif gonno ton hara ko non hara ko wadugol ta'wil ko firtirgol bindongol hara e hingol don kono be firtirangol e none bondo ndo fono e natron tahwil masalan innen kontu be wadi tahrif haraka ga kalima tigri harako waylugol tigri kala in do yobinu hittatun bebeni hintatun bebedi nun sabun nun don woni sabu hala ko yema be on alla inni yobbe yobbe na fukkane de junubi bebe non kambe ko ngawri be atunjini hintatun ya kamandi honnu amma non nunado sallallahu alaihi wasallam bindongol fi mabbe no janta ka defte amabbe kono si be jangi be wadai bindo gol ta'wil be nako goddo go faande a wonanu laado
كدون الله سبحانه وتعالى دادي وجعلنا من ود قلوبهم برد ما بين قاسية كده يورد يحرفون الكلم هر سيد كده يورد هر ما يتوكو فيون هر يحرفون الكلم هب ويلكم قولين أن مواضعه أنكو جمجيون ونسو بهجتي كونو دو نسو كو بترتي ها بهجتي بيبي نياو جدن بيبي آدين دين ها بهجتي دي سابو سيقوتو هجتي كساريا sariya on honnum lektirkama fi ko hejjutuda kono do nasu ko faanda do be hejjiti seke be yebu d'abord sariya on ha sabu yebu gongol non addiyo be hejjutu hande kadi non be letta lettede mabbe gol wona sabu honnum wona sabu ko be hejjiti kon ko sabu ko be yebi di sariya on kon ko be yebi don woni ha sabu be hejjiti wanasu be hejjiti hazan gebal mola nangal wi do hazan on kadi kono nakira tadullu ala taksir هري والتعظيم هري نكرا وندوك وموني قل ونسو بهجتك دي حظا جبل مولا نانجل مما ذكروا به إدين بيجي دي بواجرا بيجي دي بواجرا دي إنين نو الله سبحانه وتعالى كون إن يهتا دو في أهل الكتاب نافي الله فعلا انشفا نادي في أهل الكتاب إن وندما إسا ونافي كو كان قد ko julbe be wona e yete de onon kadi men en nemi de onon kadi men en jonnu de dum do onon kadi men en detti de mum aadi jonnu are men piana on e halul kitabu be men dettu dum no aadi men be firti battane mabbe den ko honno sakitori onon kadi julbe ben nyibe e aadi ji andi wata on firtudi aadi ji ha be battane mon ben wa uya wa battane ji mabbe din dum non Allah wadene piande e misal e mabbe Allah non dali wala tazalu be seradi be himbe a defte be accali o yido kadi ko filul mudari tadullu ala tajaddud ko nyando nyande wala tajalu wala tazalu be accali seradi tattaliu harainu annulado hida jewa hida hiya ala kha'inatin e jamfa minhum iwdo e mabbe seke serali annulado hida hiya jamfa e mabbe nyando nyande da ye jamfa e mabbe hara ngol bindol do kadi musibe julbe ngol bindol do ko burti ngol nulaado sallallahu alaihi wa sallama ngol faani Allah subhanahu wa ta'ala sifani nulaado mawbe mabbe ben ko honno firtirno aadi ko honno Allah subhanahu wa ta'ala dankornobe kambe annabi Musa kambe be rewi gaare ndin Allah accani be wadi dundo Allah accani be wadi dundo Allah accani be sifani be ha inni hebe jamfo tun hebe firta tun aadi jamfo Allah non inni an kadi tigiri nulado bebe wurudu da makka do himbe defte men ay yali nyande nyande ko be jamfoto kon sai hibe jamfo ta dum muse sabu mi yeti ga maunnu mawbe mabbe bawo ben dum don ko dumi dum e mabbe haray be do kan kadi serali hida hiya nyande wo nyande jamfaji iuraydi e sengo mabbe ben ittande mabanu nadir e banu qainuqa inne wonde ma e ko nandi e ben be wondunobe e julbe ben madina Allah non kadi alquran non nundi Allah no harminani hore mudum tonya illa qalilan minhum suwana seeda e mabbe ni bi kanum dal tawa tonyata tawa firtata adi no wodi wobbe e mabbe be firtata adi ko be dettidi Allah e adi kon wonde masi annabajo immino yama kasakki toro aduna innetedo ahmadu be jokkay haray wobbe mabbe jokki ko Allah subhanahu wa ta'ala ittidi ni ben kon ko buri dudu de ko hon be wadi tahrifu bi wayli fi wata be jokkununa do sallallahu alaihi wasallam na mulado uddin bernde ma de sabuno bi wonma e girdirde ni hande nyando nyande hebe e ba fi war golma hebe e badum do hebe badum do hebe badum do jamfa golma nokel din fu ta dum on non songe sabum yeti kema mawu mabbe ben kanyum kadi ko ni be wa irma hore anna ba be fiddu be alla non in non fafu anhum yafo be annulado yafo yiru bonnu be e mabbe ben ari nati ka dina jebbili jokkuma yafo be wasfah benna ko woni honno wasfa yani har anga felani be har honno munnyodabe wasfa munnyodabe benna inna allaha tabitinu alla yuhibbul muhsinina himuhibi mu'inaibe golle ben wido allah subhanahu wa ta'ala jantani en julbe ben yo be nyibu e nundal be nyibina sede ya gangal e hore honno nundal do ko adi be dettidi allah bay be gayni dettudude Allah e aadi din Allah piani be misal fi dettudunobe e aadi e sifandin aadi ne julbe be dettidi tigiri kono be firtoyi hande kadi onnum Allah subhanahu wa ta'ala
hoyni be jaasini ɓe yeetagol ɓe julɓe ɓen awa aw fu bil uquud hunne aadi jiri allah noon kañum kadi hekki ɗon wa min alladina hino jeya e ɓen kadi qaalu wi'uɓe oyiɗo alquran on alquran on toñata alquran on innali hino jeya e annasarankoɓɓe konin hino jeha e innitotoɓe ko wallitotoɓe annabi isa ɓen saabu konnon nasara on konto wi ko min annasr nahnu ansarullah eɗen ani ka suratu saf wa min alladina no e ɓen kadi qaalu wi'uɓe sariya on innali on koɓe ɗum ko kamɓe wi'iti qaalu wi'itiɓe inna nasara menen komen pellet komen annasaraɓe ahadna mithaqahum min ɗitti aadi maɓɓe ndin seki allah kadi inni are onon julɓe ɓen mi piyana on misal nane mi piyani on misal wondema mi ɗettidi e mon onon kadi julɓe ɓen aadi ñiiɓe e aadi ndin saabu mi ɗettuduno e himɓe e bani israila aadiji ɓe firti joni are kadi mi yeeto on onon julɓe ɓen kadi fayi mi ɗettuduno kadi e annasarankoɓɓen kadi aadi ɓe firti onon kadi julɓe ɓen haray wata on firtu aadi komi ɗettidi e makko jakka mi anndi yeetagonen ɗo fi himɓe defte ɓen ko allah piya e woni misal e hoore maɓɓe allah daliwa min alladina no ɓen kadi qaalu wi'itiɓe inna nasara menen komin annasarankoɓe ahadna mithaqahum min ɗettidi allah ini min ɗettidi aadi e maɓɓe fa nasu ɓen ɗon kadi hejjiti ɓe yeeɓi honno ɓe yeeɓi aadi ndin ɓe yeeɓi aadi ndin ɗum addi yeɓugol ndigol addi yoɓe hejjutu ɓe fanasu hazan ɓe hejjito ɗum geɗal moonanangal mimma zokkiru bihi e konko ɓe wajora allah inon fa ahrayna min takkini baynahum hakkunde maɓɓe al adawata ngaygu wal bagdaa e kufidiro ko inete ahrayna noy wasa ɗetti kol akooli allah no mi takkidi mi hiɓɓidiri mi tokkidiri fo no nataw non ka ahrayna fa ahrayna mi hiɓɓidiri mi takkidiri baynahum hakkunde maɓɓe al adawata ngaygu wal bagdaa e gufidiro ila yawmil qiyamati ha ñande darngal wa sawfa yunabbi'uhum llah arma allah yeetoytoɓe bima kanu ɗimpiji ɗiɓe laati no hiɓe waɗa bima kanu ɗimpiji ɗiɓe laati yasnauna hiɓe waɗude allah yeetoyto mo kala golle mum ɗen ko ɗum wonno e waɗude kanna ɗo musidɓe julɓe haray ko ɗo wonɗen e hattude hiɗen tori allah subhanahu wa taala yo allah subahanau wa taala waɗu en himɓe qur'an e doganoyeɓe alqur'ana hiɗen tori allah subhanahu wa taala yo allah subahanau wa taala jaɓan en ko wonɗen e hurude kon hannde en janngi hanka ɗo allah subahanau wa taala ko toɓɓe ko toɓɓere wotere jannguɗen ɗo allah noddi julɓe ɓen inni wone nunɗuɓe e bambayɓe nunɗal e si woni kadi on seedito to seedito e hoore nunɗal o piyani en misal e himɓe defte ɓen ɓe ɗettuduno allah e aadi sifandi ɓe ɗettidi allah sifandi allah ɗettidi e julɓe ɓen aadi ɗen kono ɓe ronki teddinde aadi ndin allah subahanau wa taala honno woɗɗintiniɓe e yurmede allah nden enen kadi aadi ndi ɗettuduɗen ndin allah bambugol goonga e daranagol goonga e hay si tawi woni on tigi ko gañoma mana diina goota jokku ɗon julɗo on himo haani bambugol goonga o siporta goonga o siporta nunɗal haray ko non l'islam o noddi fi muɗum haray janngo kadi en hiidi e suratul maida inchallah e o saayi ɗo haray en hiidi kadi 22h30 fi janngugol kadi deftere men nden addawu waddawa haray komin mouhammad alpha hewtunoɗo fi en waw sendodade alluwal men suumae ngal haray mi jarni onon jokkodirɓe an ɓen kadi ka réseau sociaux haray min hiwro on salmina on miɗo tori allah subahanahu wa taala yo allah darano en hajuji men ɗi manta fi meɗen manta fi jurriyaji meɗen woɗɗintina cheytane meɗen jamana e ndewan men ngal hawridira en e laylatul qadri woɗɗintina e nde nawnare woɗɗintina nde bani adama on fo eɗen tori allah subahanahu wa taala kanko wawi jogui yo allah subahanau wa taala moɓidiro ni ka jannatal firdaus o yaafo mawɓe men ɓe o tumbidiroya en en fo enen e annaba ɓen e yanuɓe sayidu ɓen kañum e nulaɓe ɓen iɗen tori allah subahanahu wa taala yo allah okkoren lamɓe moɗɗuɓe yimɓe moɗɗuɓe ko min mouhammad alpha hewtunoɗo fi en waw sendodade ɗi waɓatuji tedduɗi ɗo e leydi wiyetedi ɗo belgique e sare wiyetede liége haray en ɓeydi kadi humpodirde e 22h40 inchallah janngugol deftere men nden adda o waddawa ha hewti janngo 15h30 wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.